holko ganduɗa e mboynaɓe gandu men mboynaɓe baɗum bay jale meeɗi ɗo warede wara ɗo ene Nouakchott e Nouadhibou gendarme wari ɗum felli ɗum wari ɗum o yoɓa 1 million o arti kanko bajjale iddi e baɗiraɗo o itti o itti hen 250 ujunere o totti yumum ɓiɗɗo baraɗo yiwti wone wayde oyɗo ngayra oɗo so ɗanninoma sana wudere ala ka dantuma sa dañi 250 soɗoyra nayyi a soɗoyra nayyi o itte kalise o wi o itti baaɗi ko goɗɗo o wi ɗum yo ɗanno beele ne haaɓe mbele kadi ne haaɓe kañum nene waye goɗɓe keɓa kalis mbele maɓe dañi addi e goɗɗo on yehi won toon hitade haɓa o abbi ɗum toon o yettawi ɗum an gila garɗa ko ɗo gonɗa o wi aha o wi an mata gila garɗa haɓa o wi ala mi haɓa o wi ñawa tatti saki